Banndiraaɓe tedduɓe, renndaaɓe nguurndam e oɗo aduna, mi yetti on e darɗe mooɗon, e neɗɗaagu mon, e hakkilantaagal mooɗon, e gilli mon e am, ngam waawde deeƴnude haqqillaaji innama aadee en e kala sa'aaji e kala to mbaawi wonde. Mboɗo yetta on kaaɗtudi, onon yiɗɓe heɗotooɓe jeewte meɗen e kala sa'a, walla welaaɓe jeewte meɗen e kala sa'a. Mbiɗa wiya mon haa jooni, ɓeyden darnde, sabu ko so tawii ko ndiddataa ko a dañaani ɗum, ko riddatu ma ko dartaaki, aan ne a fotaani dartaade. Ɗum woni aɗa ridda huunde a heɓaani ɗum, won ko riddatu ma heɓa, kañum en ndaara nanngude ma, aan a heɓaani ko njiɗɗaa nanngude ko, waɗde darnde a heɓa, woodaani. Ɗum saabi mi wii ma, ehe ma aan ɓinngelam, deeƴnu haqqille maaɗa. Ko goonga, oɗo sa'a mo ngonɗaa, ko sa'a tiiɗɗo no feewi, no feewi, no feewi. A yii ɗiɗo sa'aaji ene keɓa neɗɗo fof. Won sahaaji ene ngara e ma, geɗe ma ɗe fof ɗe tiiɗat. Kala ko memɗaa bona, kala ko ngummaniɗaa satta, kala mo pawɗaa jikke ma e muɗum moƴƴinta. Mo doganɗaa fof dogma, mo ɓalliɗaa fof woɗɗito ma. On sa'a so ari e ma, a dañataa hay gooto balloowo ma, ɓinngelam. Ɗum noon, ɓinngelam, miɗo wii ma tan muñ, ummo, tinnito seeɗa, ndillina sababuuji, ñaagoɗaa tagɗo mawɗo dokko mo wajjata o. Joomiraaɗo woni dokko mo wajjata. O wajjata hay gooto. Neɗɗo kala ko waawi waɗande ma aan ɓinngelam e moƴƴere e nder oɗo aduna, so nguurndam juuti, ene gasa ɗo Joomiraaɗo o bonnira ɗum ɗemngal, ene gasa ɗo Joomiraaɗo o bonnira ɗum ɗemngal makko ngal haa gasa. Ɗum noon tinno no feewi, dillin sababu, eto wuurde e warñeende maaɗa. Anndu hokkata ko Allah, haɗata ko Joomiraaɗo. Ko mbasiytomaami tan, aan ɓinngelam, ko ittu e ɓernde ma kala ko wiyetee ko haasidaagu. Wota añ hay gooto, wota añan hay gooto. Ay, Joomiraaɗo o nelaani ganndal ngal, kuuɓtidingal ngal e dow koye kala aadee. Wonaa yimɓe ɓe fof ndendata Qur'aanil Kariim, wonaa yimɓe ɓe fof njooddotoo e birooji, wonaa yimɓe ɓe fof kadi ngondata waasɓe. Wonaa ganndo fof woni malaaɗo, wonaa baasɗo fof woni kiitaaɗo. Wonaa dañal woni malu, wonaa baasal woni kiite. Ɓinngelam, muñ, njowitoɗaa e Joomiraaɗo, nguuraa e warñeende ma. Nganndaa ñande Joomiraaɗo jogori tottude ma nde, laawol ngol ndewataa ngol, ñande mum a hawrataa e gaño, a hawrataa e haaside, alaa kawrataa koye giɗo ñallam ɓeriijo. So a yowitiima e doole ma, ene gasa ɗo Joomiraaɗo, ko yen ma ko, ko ɗum tan woni ko dañataa. Hay gooto waawaa hippude arsuku maaɗa, hay gooto waawaa ustude no huunde, waawaa ɓeydude no huunde. Ɗum noon, ɓinngelam, tinno no feewi, njowitiɗaa e doole ma, njeenna hakkille ma, nganndaa ko noon aduna wayi. Heewiiɓe e nder ɗee ɗoo caɗeele ene njetti ma. So tawii a ummiima, a diisniima yoga e yimɓe, walla a ari e maɓɓe, a hollitii ɓe caɗeele keɓtiiɗe ma, ɓe keɗoto ma haa ngayna, ɓe mbii ma sinndo tawiino. Woni ɓe nganndi haaju ma, ɓe nganndi ko ngonɗaa e mum, ɓe nganndi ñaw ma, kono noon ɓe cafrantaa ma hay sinno tawi ɓe mbaawi. Ɗum noon, hoynu juuɗe ma e Joomi Subhaanahu wa Taala teddotooɗo o, dokkoo mo wajata o. Ɗum ko neldal feewde e kala ɓiɗɗo, so debbo, so gorko, so suka, so mawɗo. On njaaraama, ko musidɗo mon Ba.